horom bandiraɓe teddu goto kala salminama inde mum taw kadi ina wonde mbaadi goto kala suuɓe ɓernde mum salminte welto weyto salminirama ɗon mbaɗat moon ɗo yimɓe mbiɗe keccel he keccel laaɓa juuɗe sa yonti nadde jangde gaddaneɗa paɗe tout naweɗa janguirdu law jangga toon bindi mawɗi aɗa jaabo namde ceerno mbiyeɗa almudo moƴƴo ha gayna jangde maɗa ha jalta gando mawɗo sa yonti janguino darna janguirde ke majjere dogal yalta leydi sa yaari konin kaw ndena hoolari leydi koɗo wima fonda koye il jaɓɓo jamiroje maɗa sa yaari gande remo ndena sa yaari gande remo walla ha guure heewa masiŋaji ina jarne leydi illa baltirɗe juuɗe ɗi juppira banggue ñaamo ɗi juppo e jeeri mawɗi ngalu heewo e guure weeɓa basal dogo yalta leydi sa yaari doctorat sa yonti wonde lamɗo mataw waɗa heewi yiɓe sa haali yimɓe pobbo ñagonoma judde balle jomam oto soyni jikki ya jaabo ko ñaguima mbiyane kam an wi mi dowr yal diallo to wol haw wasalle ga sifaw duɗal kayna